بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Toli jama on ko bismillah maɓɓe. En jarni seeniiɓe ɓen ɗo, e wonɓe ɓen heɗitaade en, ma ndaara en ka yaasi. Tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on fammin en ko wonɗen janngude kon. Yo Allah on newnan en ñettingol mise labaaɗe ɗe wonɗen heɓude ɗo ɗen. O yaafo en fof, o hawtira en ka aljannaaji makko yawmal qiyama. Haray hannde kadi, nde yewtude fii sahaabaajo goo, e sahaabaaɓe Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, nde winnduɗo deftere ɗum suɓii, o watti ɓe e nder ɓe ɓe o waɗi ɗo. Haray o sahaabaajo ɗo ko Abdullah ibn Salam. Wonaa non o wi'eteno, en janngay ɗo jooni honno o wi'eteno. Kadi wonaa o Aarabuujo ga lasli, ko o Aarabuujo ga hoɗo e ga ɗenngal, kono ga ƴiiƴan e ga diina wonaa o Aarabuujo. Maana himo jeyaa e Alyahuudiyankooɓe hoɗunooɓe ɓen Madinatul Munawwara. Qissa Alyahuudiyankooɓe no juuti, ɓe saakitaama laabi buy, ɓe mooɓondira, ɓe saakite, ɓe mooɓondira, ɓe saakite. Ɓe sakkiti mooɓondirde kon takko Baytul Maqdis, ɓe saakitano Romaniyankooɓe ɓen ari, rani ɓe non saakiti ɓe, ɓe dogi mo bee maɓɓe yaari nokku goo. No jeyanoo e ɓen dogunooɓe yaari ga leyɗe Aarabu. Woɓɓe maɓɓe hoɗoyi Almadinatul Munawwara, woɓɓe maɓɓe hoɗoyi Khaybara. Gooto e maɓɓe hoɗoyaano Makka, Madinatul Munawwara e Khaybara, e nokkeeli goo no ton, ko ton ɓe yahunoo ɓe hoɗoyi e nder Hijaz on ɗon, haa hewti Yaman, woɓɓe yaari Yaman. Oo ɗoo non no jeyanoo e ɓen, maana lasli ɓen dogunooɓe ari. Kanko jeyaa ka doguɓe ɓen, ko taaniraaɓe mawɓe maɓɓe kan woɗɗi dogunoo ari. Abdullah ibn Salam, "من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى عبد الله بن سلام." Kala tawɗo no wela ɗum ndaarugol aaden jeyaaɗo e yimɓe aljanna, yo ndaaru Abdullah ibn Salam, hara o yi'i yimɓe aljanna ɓen. Ko yimɓe yewtunoo ngol konngol, ɓe wuurudunoo. Hara yewtugol konngol no mari sabu. E nder darson ɗo, en yewtay fii on sabu ɗum. كان الحسين بن سلام حبرا من أحبار اليهود في يثرب. Al-Husaynu o wi'eteno bis-Sad. Al-Husaynu bis-Sad, ko non o wi'eteno. Haray oo ɗoo, baaba makko ko Salaamu wi'etee. Haala Aarabu si wi'i habr, haray ɓe mari ma'anaaji ɗiɗi. Ma'ana muutiiɗo e ganndal, maa hooreejo ga diina Alyahuudiyankooɓe. Al-ahbaaru war-ruhbaan. Si en nanii ɗo al-ahbaaru war-ruhbaan, ɗum no hannde kadi wonaa marɓe ganndal ɓen, hooreeɓe diina ɓen, ka Alyahuudiyankooɓe woni ahbaar, ruhbaan ɓen ko hooreeɓe diina ɓen ka Annasaara. Ɓe wi'i ɗo non, haray Abdullah ibn Salam, hari mo jeyaa e hooreeɓe ɓen ka diina Alyahuudiyankooɓe. Wano non kadi mo jeyiranoo e ɓurɓe muutaade ɓen e ganndal e nder diina maɓɓe kan. Wa kana ahlul madinati ala ikhtilafi milalihim wa nihalihim yujillunahu wa yu'azzimunahu. Yimɓe Madina ɓen no ɓe wonirno, no ɓe diidori e hoore sertugol diinaaji maɓɓe e laawi maɓɓe, ɓe fow ɓe teddinnoo mo, hormini mo. Maana, ɓe maraano diina ɓen few, e alyahuudiyankooɓe ɓen, e nder mazhabuuji maɓɓe ɗin fow, hari oo ɗoo on himo teddinaa. Al milalu ko jam'u milla. Milla no wona tariqa, no wona diin. Millata abikum Ibrahim. Aray ko diina wona yewtere fii ɗum, jam'u no inne milal. Nihla, ɗum non kadi jam'u on ko nihal. Ɗum non kadi ma'ana mum on ko ma'ana milla. E si no sifeede fii diina wo diina, no waawi wi'eede diin, milla, nihla. Jooni non hari millaaji maɓɓe ɗin fof, maana nooneeji diinaaji ɗin fof, e nooneeji mazhabuuji ɗin fof, jeyaaɓe e mum ɓen hari no teddini mo. Faqad kana ma'rufan bayna an-nasi bit-tuqa was-salahi mawsufan bil-istiqamati was-sidq. Hari himo anndira hakkunde jamaa on kulol e peewal. Himo siforee, maa himo sifora feewugol e wowlugol goonga. Tuqa on ɗoo, inne tuqa, hein? Si woni jam. No wi'ee taqwa, no inne tuqiya, ɗiɗo fof no sella. Si innaama salah, haray no annda ko peewal, maana ko neɗɗo anndiranooɗo peewal, aaden feewuɗo, laaɓuɗo, huloowo Allah, wowloowo goonga. Wa kana al-Husaynu yahya hayatan hadi'atan wadi'a. Hari himo wuurunoo ngurndan deeƴuɗan, newiiɗan. Walakinnaha kanat fil waqti nafsihi jaddatan nafi'a. E hoore ko ɗan newiiɗan deeƴi kon, e hoore ɗum tigi, hari ko ngurndan soobee wonduɗan e nafa. Faqad qassama waqtahu aqsaman thalatha. Himo sennduno waktuuji makko ɗin pecce tati. Fa shatrun fil kanisi lil wa'zi wal ibada. Feccere go'o, himo ka suudu ndu ɓe rewirta Allah ndun, no inne kanis. No annde fenɗo Assemblée Israël ko Knesset ɓe innata. Knesset. Donc, suudu rewirdu Allah ndun ko kanis, no inne kadi bi'a. Sen saa'i e waktuuji makko ɗin himo ton, maana ka rewirte Allah ɗum wona juulirde nden ndi wonande julɓe ɓen. Himo rewde Allah, o waajo wonɓe arde ton ɓen. Wa shatrun fi bustanin lahu yata'ahhadu nakhlahu bit-tashribi wat-ta'bir. Feccere go'o, himo ka ngesa makko, ka naako makko, himo toppitaade leɗɗe tamaro ɗen. Ko ɗum woni nakhil, si jam'u no inne nakhl. Tashribi ko feppitugol. No anndi ka woɓɓe no waɗi leɗɗe ka takko maadiiji maɓɓe. Si leɗɗe ɗen yehi haa calɗi ɗin yaari ka yaari o, ɓe nodda goɗɗo, o soppita ɗi fof, feppa sikke ko goɗɗo fembi ɗum o hakke makko laaɓa. Jooni non kadi leɗɗe ɗen, si tawi calɗi ko yaari ni, yaari ni, yaari ni, kippuɗo jardin on aray, o taƴa calɗi ɓoyliiɗi ɗin fof, fii yo leggal ngal feewu. Aray ko ɗum woni tashrib. Ta'bir, ko ɗum woni ndaarugol honno wiyetee lan ngal leggal ɗo e ngal leggal ɗo, waɗa greffier. Girifugol leggal ko ta'bir wi'etee Arab. Ta'bir bil hamza. So waɗi ta'bir bil ayn, hara ɗum noon ko waɗgol expression, yewtugol. E expression ta'bir wano waɗgol jooni expression, ka winndugol. Ta'bir ɗo ko greffugol. Hara annduɓe greffugol ɗum, ƴettugol salndu leggal reyga, taƴa salndu leggal gooto, ara tokkindira ɗi ɗon, wona ko waɗetee ko haɓɓa ɗi hara henndu naatata, haa ɗi tokkondira, salndu arndu ndun wuura, sabu salndu woodaano ɗum. Hannde kadi, si ndun ɗon rimoyi, ko ɗum rimata kon, haray no kelɗi ɓuri ko salndu arndu ndun, maanaa bilitol aranol ngol, rimaynoo ko. Ɗum woni greffe ngol, en anndi mango greffe. Wa shatrun ma'a at-tawrati lit-tafaqquhi fi ddin. Senngo goo kadi e nder saa'iiji makko ɗin, feccere goo, mo ƴetti ɗum ɗo, mo jooɗii, mo janngude Tawreeta on fii faamugol diina makko kan. Maanaa, o alaa saa'i mo o jokka goɗɗum. Si ko kanko tun, o ƴetti deftere Alla nden. Si ɗum ɗon gasi, o yaha e juulirde, ɓe rewata Alla ton. O rewa Alla, o waali. Fii ngurndan makko ɗan, o mari ngesa, o yaada jokka ngesa makko kan. Fa kana kullama qara'a at-tawrata waqafa tawilan inda al-akhbari allati tubashshiru bi zuhuri nabiyyin fi Makkata yutammimu risalati al-anbiya'i as-sabiqina wa yakhtumuha. Tuma kala o janngunoo deftere Tawraata nden, o dorotono moƴƴa. Si hewtii ka Tawraata on yewti ɗon, weltinirgol jamaa on foda ɓe, wondema annabaajo imminoyte o nulee Makka. On annabaajo nuleteeɗo Makka ɗon, ko on timminta nule ɗe Allah subhanahu wa ta'ala halfinno annabaaɓe ɓen, adinooɓe ɓen, haray ko on annabaajo ɗon woni ko hombirtee ɗen nule Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana yastaqsi awsafa hadha an-nabiyyi al-murtaqab wa alamatihi. Hari himo tefayno o wiƴƴitoo, istiqsa, yani ko tefugol huunde nden, tefa tefitoo, tefa tefitoo, wiƴƴitoo haa yi'a ko woni nder ton ko tigi tigi humpitoo. Wa kana yastaqsi awsafa hadha an-nabiyyi al-murtaqab wa alamatihi. Hari himo ɗaɓɓita fese fese no fii anndugol sifaaji o annabaajo habbaaɗo ɗo e maandeeji makko ɗin. Wa yahtazzu farahan li annahu sayahjuru baladahu alladhi bu'itha fihi wa sayattakhidhu min Yathriba muhajaran lahu wa muqaman. Hari toujours o moƴƴayno weltoore, maanaa o weltotono haa o maƴa. Sabu himo anndi no winndii ka Tawreeta ton, on annabaajo si o nulaama Makka, o eggay Makka few, o ara Madiina. Ko ɗum o feroyta, o wona ɗon. Al muhajaru ko ismu makan. Amma si inni al muhajiru, haray ko ismu fa'il. Ismu fa'il e ismu makan. Ismu fa'il si innama e nder ruba'i, haray ko a waɗay mo mudari haa gayna. Inna masalan hajara yuhajiru. Si a faala waɗde ismu fa'il on, itta ya on watta mim, haray woni muhajir. Hajara yuhajiru, itta ya on waɗa mim, wona muhajir. Jooni non si ko ismu maf'ul, maa ko ismu makan, hannde kadi harfu sakkitoro on masaamo dow. Harfu sakkitoro on masaamo dow, muhajar e muhajir. Himo anndunoo wondema Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si o nulaama, nulanooɗo wo nulaaɗo, hay so wonaa o nulaaɗo meɗen ɗo, no anndaa ko Makka o nuleteno. No anndaa kadi o iwa e Makka, o ara Madiina. Ɗum ɗon no winndinoo ka Tawreeta. Ko ton. Kadi no mo weltii haa, ɓayri ko on tigi aray hoɗa Madiina. Fa kana kullama qara'a hadhihi al-akhbara aw marrat bi khatirihi yatamanna ala Allahi an yafsaha lahu fi umrihi hatta yashhada dhuhura hadha an-nabiyyi al-murtaqab wa yas'ada bi liqa'ihi wa yakuna awwala al-mu'minina bih. Tuma kala o jannguno khabaaru maa o miijitii khabaaru fii oo annabaajo, wonaaɗo yewteede fii mum, habbaaɗo mo hewtaali, o yeletono yo Allaahu on okku mo balɗe, o junna mo ngurndan ɗan, haa oo annabaajo ɗoo nulee, o tawee e ɓen yimɓe wuuruduɓe oo annabaajo ɗoo, Alla weltinira mo yi'ugol oo annabaajo ɗoo, o waɗa mo e attotooɓe gomɗinde mo. Wa qad istajaba Allahu jalla wa azza du'a al-Husayn ibn Salam fa nasa'a lahu fi ajalihi hatta bu'itha nabiyyul huda war rahma. Alla on jaabinanii mo du'aaji makko ɗin e yelaaji makko ɗin, o junnani mo lajal makko ngal, maanaa o neeɓinani mo. O neeɓinani mo, o okki mo balɗe. O junni mo balɗe, haa Alla on nuli oo nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hewɗo ko annabaajo nuliraaɗo fii peewal e yurmeende. Wa kutiba lahu an yahdha bi liqa'ihi wa suhbatihi. Alla on hoddirani mo e heɓugol ngañaari yiidugol e nulaaɗo on wonda e maɓɓe. Wa an yu'mina bil haqqi alladhi unzila alayhi. Alla on weltinani mo kadi gomɗingol oo haqiiqa mo Alla on nuliri nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. فلنترك للحسين الكلام ليسوق لنا قصة إسلامه، فهو لها أروى وعلى حسن عرضها أقدر. قال الحسين بن سلام. Wo accitanen mo, yani jonniten mo haala ka. Accanen mo kanko tigi, yo o soggan en yewtere nden, maanaa yo yewtir en honno feƴƴiri naatugol makko ka Lislaam. Sabu ko o yewtata kon kanko, ko ɓuri labeede e ɗi ko goɗɗo sifotoo fii makko kon. Nde a wi'ata mi waɗi huunde kaari, mi waɗi huunde kaari, haray no laaɓi, no selli, ɓuri si goɗɗo wi'i a waɗuno huunde kaari, a tawano huunde kaari. Jooni accen mo kanko o yewta en honno o naatiri ka Lislaam. قال الحسين بن سلام, o wi'i, لما سمعت بظهور رسول الله صلى الله عليه وسلم، أخذت أتحرى عن اسمه ونسبه وصفاته وزمانه ومكانه. Ɓayru mi nani feeñugol oo nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ɗon mi fuɗɗi taskagol, ƴewto fii innde makko nden e dambe makko ɗen, ko korol hombo e jeyaa e mum, e jikkuuji makko ɗin, e zamaanu ngun, e nokku ka o nulaaɗo. Woni nulaaɗo nulaama, jooni mi lanndo ko hombo? Ko Muhammad. Ko geɗaljo hombo e Quraysh en, Bani Hashim? Ko honto tigi tigi? Ko honno woni jikkuuji makko ɗin? Ko ni e ni e ni. Ko gila honde tuma o nulaa, rowani, ma hikka, ma rowani ndeya, ma waɗi ni duuɓi 3, ma duuɓi 4. Ko honto? Ka Makka tigi, wala nokku. Ko ɗum o fuɗɗi tefude, o laara. وأطابق بينها وبين ما هو مستور عندنا في الكتب. On tuma non, mi ndaara, mi eɓɓindira ko ko mi nani ɗo, e ko ko winndi ka defte amen gaaɗe. حتى استيقنت من نبوته. Ɓayri mi eɓɓindiri, mi ndaari, mi tawi innde nden, ko waɗi kon fewndo ɗo, innde makko nden, e musidal gorol makko ngol, e nokkuure ka o ɗuman ɗum, e saa'i ka o nulaa ɗon. Mi ndaari ɗum ɗon non no fewndori fewndo ɗo, mi udditi ka defte kadi, mi ndaari ko winndino ton kon, mi tawi no yaadi, no feppondiri. No yaadi, no feppondiri. Ɓayru o tawi ɗum ɗon, Wa tathabbattu min sidqi da'watihim. On tuma mi tefi haa tabintinani lan wondema enen ko woni noddude kon ko haqiiqa, ko goonga, ko ɗum haana noddude. Thumma katamtu dhalika anil yahud. Ɓayri mi hoolike ɗum, mi suuɗi alyahudiyankooɓe musiɓɓe am. Wa aqaltu lisani anit takallumi fihi. Mi haɓɓi ɗemngal am ngal fii wota ngal wowlu ɗum few, maanaa mi wowlataa fii ɗum. Aqala ko humugol. Aqaltul ba'ira, ɓe maanaa mi ƴetti dammol ngol, mi hari mi humi ɗon e leggal, waɗi ɓoggol mum no yaha. Mi kadi mi haɓɓi ɗemngal am ngal. Mi haɓɓi ɗemngal am ngal, mi wowlataa fii mum few. Deƴƴi ɗon. Ila an kana al-yawmu alladhi kharaja fihi ar-rasulu alayhi salatu wassalamu min Makkata qasidan lil Madina. Kono mi deƴƴiri haa nde hewti nde ñalaande nde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yaltunoo Makka, ɓe fokkitani Madina. Falamma balagha Yathriba wa nazala bi Quba, aqbala rajulun alayna wa ja'ala yunadi fi nnasi mu'linan qudumah. Ɓayri Nulaaɗo hewti Yathrib, tawi ɓe jippike Quba, seeniiɓe hajju ɓen, no anndi Masjidu Quba. Masjidu Quba no woɗɗi seeɗa, tele ma kilo 3 ma kilo 4 ni, hakkunde Masjidu Nabawi e Masjidu Quba. Ɓayru Nulaaɗo hewti, ɓe jippike ɗon, menen wonɓe Madina telen ga ɓen, gorko goo ari tawi men, o ewni awa, Nulaaɗo on hewti, Nulaaɗo on hewti, awa Nulaaɗo on hewti. Wa kuntu sa'ata idin fi ra'si nakhlatin li a'malu fiha. Fewndo o hewtinoo, o ewnoo ɗum, hari miɗo ƴawi e leggal tamaro am, miɗo ƴawi dow ton, miɗo feppita dow ton, ka hoore leggal. Wa kanat ammati Khalidatu bintu al-Harithi jalisatan tahta shajara. Hari yaayi am wi'eteeɗo Khalidatu bintu al-Harith no jooɗii ka ley leggal. Fama in sami'tu al-khabara hatta hataftu, "Allahu akbar, Allahu akbar." Ka mi nanno wayno inna Nulaaɗo on hewti, awa Nulaaɗo on hewti. Ka mi nanno ɗum, mi ewni dow ka hoore leggal, ka mi ƴawi ton, "Allahu akbar, Allahu akbar." Fa qalat li ammati hina sami'at takbiri, "Khayyabaka Allah." Ɓayru yaayi an nani miɗo habbira, inni, "Allah jaasinii ma. Allah jaasinii ma. A jokki meere. Wallahi law kunta sami'ta bi Musa ibn Imrana qadiman ma fa'alta shay'an fawqa dhalik." Mi anndi tawno ko Muusa annabaajo mo jokkuɗen on ɗo, hara ko on arno fewndo ɗo, a waɗataa ɗo ɓuri ko ko waɗɗaa. Maanaa, hannde kadi a jokkaa ko min jokki ko, a soltike amen. Fa qultu laha, ay amma, Arabuɓe no noddira ay, ɓe noddira ya, ɓe noddira a, ɓe noddira ay. Goɗɗo no waawi wiide, "Ya Muhammad," o wiya kadi, "A Muhammad," o wiya kadi, "Ay Muhammad," hara ko noddirgol. "Ay amma, ey ko yo yaaye, ey ka yo yaaye. Innahu wallahi akhu Musa ibn Imran wa ala dini." Yaaye hakkunde en Allah. Ay o annabaajo ɗo, ko musiɗɗo Musa ibn Imran. Ko e diina an, annabi Musa kan tigi o woni e mum. Yani diina o ɗo kan e diina annabi Musa kan ko diina wooto. Wa qad bu'itha bima bu'itha bih. O ɗo nuliraama ko oya nulirano ko. Annabaaku ko Musa jogii kon, ko ɗum annabaaku ɗum tigi o ɗo nulaaɗo kadi jogii. Fa sakatat. On tuma yaaya makko deƴƴi, wa qalat, o wi'i, "A huwa annabiyyu alladhi kuntum tukhbirunana annahu yub'athu musaddiqan liman qablahu wa mutammiman li risalati rabbih?" Ene, ko on woni annabaajo mo yewteno ɗon men fii mo, onon kala mo ko ɓe jannguɓe ɓen, wondema o nulete, si o ari, o goonginay kala annabaaɓe adinooɓe mo, o timmina nule Alla ɗen. Fa qultu, "Na'am." Min hii ko o. Fa qalat, "Fa dhaka idan." A, jooni, jooni jokku. Jooni awa. Naanen haɗi, mi sikkitike ma, kono jooni ko ko yewtuɗaa lan mi hoolike. Thumma madaytu min tawwi, yani wiigo taw ko ɗon e ɗon, fawran. Mi immi kisan ɗon e ɗon. Thumma madaytu min tawwi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. فرأيت الناس يزدحمون ببابه، فزاحمتهم حتى صرت قريبا منه. Mi immi ɗo mi yehi ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mi tawi yimɓe ɓen no duñindirde ka dammugal makko fii naatugol. فزاحمتهم, min kadi mi duñi ɓe ɗon, حتى صرت قريبا منه, kono haa mi naati. Mi yehi kadi mi duñi ɗon haa mi woni takko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Mi woni ɗon. فكان أول ما سمعت منه قوله: أيها الناس، أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. Ɗum ko mi adii nande o Nulaaɗo maaka, ko onon yo yimɓe, saakitee salminaanguuji hakkunde mon. Maanaa, yaññee salminaanguuji ɗin hakkunde mon. Mo bee yo salmin. Salmondiree, yaññino, yañño. Salmondiral ngal. Ñamminee, ñaametee. Ñamminee, ñaametee. Juulee jemma, hara yimɓe ɓen no ɗaanii. Si on waɗii ɗii ɗoo tati, eɗon salminde, eɗon ñamminde, eɗon juulude yimɓe no ɗaanii, تدخلوا الجنة بسلام, on naatay aljanna e hoore ɓuttu e neweende. فجعلت أتفرس فيه. Mi watti punnaade mo, mi lasko, mi lasilo, mi tasko. وأتملى منه, mi ndaara mo moƴƴa. فأيقنت أن وجهه ليس بوجه كذاب. Yi'i mo, mi ndaari mo, mi ndaari mo, mi ndaari mo, mi tawi ngoo yeeso ɗoo, wonaa yeeso fenoowo. Fenoowo no mari yeeso feere. So lanndike jannguɓe fii honno psychologie, ɓe haalan ɗum. Parce que ko woni wowlude kon, wonaa nder ga woni iwrude. Ko wonaa forceede fii yo yaltu, wonaa ɗum woni ga. Jooni non, etagol forsa ko alaa ga kon yo yaltitu e kene, ɗum ɗo waɗanay on tigi mbaadi feereeri. Amma si ko ko woni ga ko woni yaltude, a taway huunde nden ko no newi, force alaa. Si mi haɓɓitike ɗo jooni, mi jale hara mi kirɗaaka, o yi'e am wonde man ɗee jalanɗe ɗo, wonaa jalanɗe tigi tigi. Si mi haɓɓitike kadi jooni, mi wullay, haa mi faalaaka wullude, ɗon ɗon kadi o yi'e wonde mi wulli kino ɗum woni, wonaa wullugol mi woni mo. Yani yeeso neɗɗo no hollita haqiiqa ko woni kon nder. Yeeso neɗɗo. Weltiiɗo, yeeso makko mo a yi'ay no, honno no weltii. Huluɗo men, aanuɗo men. ثم دنوت منه. On tuma mi ɓadii mo, ɓayri mi gaynii mo taskaade. Mi ɓadii mo. وشهدت أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Mi wowli kalimatu shahada on. فالتفت إلي, on tuma Nulaaɗo yeƴƴiti ndaari lan. وقال: ما اسمك؟ Ko honno wi'eteɗaa? فقلت: الحسين بن سلام. Woni ko Al-Husayn ibn Salam. فقال: بل عبد الله بن سلام. O, accu ɗon Husayn o. Won Abdullah ibn Salam. فقلت: نعم، عبد الله بن سلام. Jaɓi. Jooni ko Abdullah mi wiyete. والذي بعثك بالحق ما أحب أن لي به اسما آخر بعد اليوم. Woondiri o nulirɗo ma o goonga mo jokkuɗaa. Hannde kadi welataa lan yo mi heɓu innde go'o, hara wonaa nde innde ɗo. Nde innde nde femmbuɗaa lan ɗo, no wela lan ɓuri kala innde hannde kadi, nder innde luttuɗe. ثم انصرفت من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بيتي ودعوت زوجتي وأولادي وأهلي إلى الإسلام. فأسلموا جميعا، وأسلمت معهم عمتي خالدة، فكانت شيخة كبيرة. ثم إني قلت لهم: اكتموا إسلامي وإسلامكم عن اليهود حتى آذن لكم. Mi iwi ka Nulaaɗo ɗon, sallallahu alayhi wa sallam, mi hooti ka an. Mi noddi ɓeyngu an, ɓiɓɓe an ɓen, e ɓeynguure an nden fow, mi noddi ɓe yo ɓe naatu ka Lislaam. Ɓe fow maɓɓe ɓe jaɓi, ɓe naati ka Lislaam. Yaaye an Khaalida, kan kadi o silmi. O silmidi e maɓɓe. Hari o woni yummiraawo nayeejo ronkuɗo. Ɓayru ɓe silmi, on tuma non mi wi'i ɓe, awa suuɗee, wata on anndin goɗɗo mi naatii ka Lislaam, maa onon kadi on naatii ka Lislaam. Wata Alyahuudiyankooɓe ɓen anndu mi naatii ka diina, maa onon on naatii ka diina. Haa tuma mi inni on yo on woolan goɗɗo woo. Wata on woolan goɗɗo haa mi newnana on. Fa qaalu na'am, ɓe wi'i awa. ثم رجعت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقلت له. On tuma mi yiltoyi ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mi haalani ɓe. Si innaama thumma, haray hakkunde ko feƴƴunoo kon e ko hikkii ɗon kon no woɗɗondiri seeɗa. Maanaa, wanaa nden ñannde tigi tigi waɗi ɗon e ɗon. Ko ɓayru nettoyi, mi yahoy ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. فقلت له: يا رسول الله، إن اليهود قوم بهتان وباطل. Nulaaɗo, ɓe Alyahuudiyankooɓe ko yimɓe gufooɓe, woolooɓe, waɗooɓe ko boni. Wonnude buhtaan ko heɓɓitagol fenaande, haɓɓitoo nden fenaande ɗo wonta e goonga, jamaa on jaɓa on goonga nden fenaande ɗo. Ɗum buhtaan. وإني أحب أن تدعو وجوههم إليك. Mi faala ya noddu mokobaaɓe maɓɓe ɓen. Mokobaaɓe maɓɓe ɓen noddu ɓe ɓe ara ka maa ɗo. Si ɓe ari, وأن تسترني عنهم في حجرة من حجراتك، ثم تسألهم عن منزلتي عندهم قبل أن يعلموا بإسلامي، ثم تدعوهم إلى الإسلام. Woni si a noddii ɓe, ɓe ari, ƴettaa lan, suuɗaa lan e nder suudu, e nder cuuɗi maa ɗin ɗo, hara ɓe yi'ataa lan, ɓe anndaa miɗo ɗon. Si ɗum ɗon gasii, lanndoɗaa ɓe fii martaba an on ka maɓɓe. Ɗo yo ɓe anndu wondema mi naatii ka diina. On tuma noddaa ɓe, innaa ɓe kamɓe kadi yo ɓe naato ka diina. فإنهم إن علموا أنني أسلمت عابوني ورموني بكل ناقصة وبهتوني. Si ɓe anndii mi naatii ka diina, ɓe aybinay lan. Ɓe ƴettay kala ko woni e ella, e ayibe, ɓe fawa e hoore an. Ɓe heɓɓitoo e hoore an penaale jane, ɓe inna miɗo wondi ko mi anndaa e mum. Ɓayde o maakani ɓe ɗum, ñannde goo, فأدخلني رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض حجراته. Nulaaɗo ñannde goo naadi lan e nder suudu, e nder cuuɗi maɓɓe ɗin ɗon. ثم دعاهم إليه. O noddi hooreeɓe maɓɓe ɓen. وأخذ يحضهم على الإسلام. Fuɗɗi yewtude ɓe, renɗina ɓe fii yo ɓe naatu e Lislaam. ويحبب إليهم الإيمان, o renɗina ɓe haa ɓe yiɗa liimaan on. ويذكرهم بما عرفوه في كتبهم من أمره. O anndintina ɓe kadi ko ɓe anndunoo, ko winndii ka defte maɓɓe fii makko kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓayru Nulaaɗo yewtii ɓe, فجعلوا يجادلونه بالباطل. Ɓe fuɗɗi yedditirde e Nulaaɗo, ɗaɓɓude haalaaji meere, yedditira e Nulaaɗo. ويمارونه في الحق. Ɓe ara ɓe dartoo mo fii tigi tigi wowlugol goonga. وأنا أسمع, miɗo nande. فلما يئس من إيمانهم, ɓayru Nulaaɗo taƴi ko anndi ɓee ɗoo kanko tun, kamɓe tun. ɓe naatata ka diina. Qala lahum, on tuma o wi, "Ma manzilatul Husayn ibn Salam fikum?" Ene, ko honɗum e martaba Al Husayn ibn Salam mari hakkunde moɗon ton? Fa qalu, "Sayyiduna," ko kohojo amen. "Wa ibnu sayyidina," ɓi kohojo amen kadi. "Wa habruna," karamokojo amen. "Wa alimuna," gando amen. "Wa ibnu habrina," ɓiɗɗo karamoko awɓe amen. "Wa alimina," ɓiɗɗo karamoko amen. Mana ko tedduɗo ɓi tedduɗo, gando ɓi gando, koho ɓi koho, hikkiɗo yeeso teccende nden fof. Fa qala, "Afara'aytum in aslama, afatuslimun?" Ene, si tawi Abdullah ibn Salam o mo wi ɗon ko hoorejo mo on, gando mo on, teddinaɗo mo on, si o naati ka diina, on naatay, si o silmi, on silmay. Qalu, "Hasha lillah," yo Allah dan, yo Allah dan. Ma kana li yuslima. Wata wonde, on ɗon on wata accude nden ko andi kon ka Tawreta, o naata e diina Islam, ɗum gasata. A'adahu Allahu min an yuslima, yo Allah dandu mo silmu. Yo Allah dandu mo silmu. Ko gandal ko, ko mari ɗum fof, on ɗon silmata. Fa kharajtu ilayhi. Mi yalti. Mi yalti e maɓɓe. Wa qultu, "Ya ma'shara al-yahud." Hey, ko onon yo musidal al-yahudiyankeɓe. Ittaqullah. Hey, hule Allah, acce, reene. Waqbalu ma ja'akum bihi Muhammad. Jaɓe ko Muhammad addani on ko. Jaɓe, hule Allah, jaɓo. Fa wallahi innakum la ta'lamuna annahu la rasulullah. Hiɗon pellet, pellet, hiɗon andi ko nulaaɗo Allah. Hiɗon jangi ɗon ɗum, hiɗon andi. Wa tajidunahu maktuban indakum fi tawrati bismihi wa sifatihi. Kadi on taway fi makko on no windi ka deftere mon Tawrata. Inde makko nden e mbaadi makko nden e sifaaji makko ɗi fof no windi ka Tawrata. Hiɗon suti ɗum. Wa inni ashhadu annahu rasulullahi wa uminu bihi wa usaddiquhu wa a'rifuhu. Awa min on telen ma semba an on, seedi tigi ko o nulaaɗo, mi hoolike mo, mi gomɗinii mo, mi anndi fii makko mi jaɓi. Fa qalu, "Kadhabta." Fenaande wonta. "Wallahi innaka la sharruna wa ibnu sharrina, wa jahiluna wa ibnu jahilina, wa lam yatruku ayban illa abu." Inna fen. Wallahi an, a bonɗo ɓurɗo bonde e amen, ɓiɗɗo ɓurɗo bonde e amen on kadi. Baaba ma no ɓurɗo bonde baabiraaɓe amen ɓe fof. An kadi a ɓuri men fof bonde. An ka majjuɗo e nder hakkunde amen ɗo, ɓen ma kadi ko majjuɗo ɗo hakkunde baabiraaɓe amen. O inni ɓe accaali konngol bonngol ma aybingol bonngol waaweteengol wooleede, sina ɓe woolima ngol. Kala neɗɗo no aybinirte, no ɓe aybiniri ɗum fof. Ndaari tun, yani honno ɓe turniri nde woote. Na ninni, na ninni, ɓe inni sayyiduna ibnu sayyidina. Eh? Jooni ɓe inni sharruna ibnu sharrina. Ɗon e ɗon, yani wona hanki, wona ɗon e ɗon. Fa qultu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mi haalani Nulaaɗo. Alam aqul lak, Nulaaɗo mi haalanaano. Innal yahuda qawmu buhtanin wa batil. Waɗanaano wonde ɓe alyahudiyankooɓe ko yimɓe fefitotooɓe fenaande, aggana e goɗɗo, ɗaɓɓa bone, jokka on bone ɗon. Fa innahum ahlu ghadrin wa fujur. Waɗanaano ɓe ko yimɓe tooñooɓe, feƴƴitooɓe keerol, janfotooɓe. Ɗon feƴƴi ɗon, ɓe hakkili. Ɓeɗo naati ka diina, honno o wonirno. Aqbala Abdullah ibn Salam ala al-Islam iqbal al-dhami alladhi shaqahu al-mawrid. Abdullah ibn Salam, ɓeɗo naati ka diina, o arirani diina kan annduɗaa no ɗonɗaaɗo ariranta ɓunndu ka yaretee ɗon. No ɗonɗaaɗo hawjirta non hewtugol ka ɓunndu, ko non kanko kadi o hawjiri fii faamugol Lislaam on, jannga Lislaam on, gollira Lislaam on. Al mawrid ɗo ala wazni maf'il, parce que ko fi'lu thulathi, ko warada. Warada. Maana nokku ka iwretee ɗon. Wa uli'a bil Qur'an, o yiɗi Alqur'aana moƴƴa. Fa kana lisanuhu la yafta'u ratban bi ayatihi al bayyinat. Woni ɗemngal makko ngal hari saa'i wo saa'i no lobbi pot sabu janngugol aayeeje Allah ɗen. Anndi neɗɗo si no wolude, haray toujours tuutaade no ɗumannaade, sarkaade, hara hunnduko no lobbi. So on tigi acci wolude few, deƴƴi haa hunnduko ko yooray. Wa ta'allaqa bin nabiyyi salawatullahi wa salamuhu alayhi hatta ghada alzama lahu min dhillihi. Kalam balaghi, o wi'i, oo ɗoo, o ɓahi Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haa o wa'ani ɓe, wano ɗowdi wa'iranta goɗɗo. No annduɗaa ɗowdi seedataa e joom mum, ko non kadi hari kam kadi o seedataa e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wa nadhara nafsahu lil amali lil jannati hatta bashsharahu Allahu biha, hatta bashsharahu biha Rasulullahi salawatullahi wa salamuhu alayhi bisharatan za'at bayna sahabati al-kiram wa sha'at. Woni o ari, o ƴetti hoore makko, o waɗi fii gollangol aljanna. Woni nadru ko takkugol, takkangol Allah. Ka nadru. Si innama ɗo no nadra, ko ƴettugol hoore mum, waɗa fii huunde wootere. Nadara nafsahu lil janna, aw lil amali lil janna. Ƴetti hoore makko, o acciti hoore makko fii nden huunde ɗon. O yangani ɗum ɗon non haa Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam weltiniri mo ɗum, weltiniri mo o naatay aljanna. Nden weltineede anndano fii mayre, nde saakiti hakkunde sahaabaaɓe ɓen, haa fow anndi wondema Nulaaɗo on innii dey Abdullah bin Salam naatay aljanna. Haray en daroto ɗo fii en gaynitoyo darsu on ñande goo, inchallah. On tuma en waɗay taaliq seeɗa e mum. Si en gaynoyi darsu makko on. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.